Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe, haray mi salmini on, miɗo lando siɗon e jam. Mi weltanike yimɓe adduɓe ɓen vidéoji fii Pular Challenge, ko yowiti e wi'ugol gibi mi taga Pular taga. Haray miɗo weltani ɓe, buy addi vidéoji, min kadi mi publie ɗi, mi publiyay kadi. Haray ko ɓeydugol weltangol on, jarna on, ɓeyda on kadi suusinde, en fop ko yo en wakkilo, wowlen Pular on, hara en hersiraali. Wowlana paykoy koy, wowtina paykoy koy, si a yaltidi e maɓɓe, wowlida e maɓɓe, ka tumbondira o ka public, an e pullo e nayo on hersu wowlugol. Ice Challenge, oya tuma hibbitagol ɗo ndiyam ɓuuɓuɗam. A yi'ay no fulɓe no yaha ƴetta siyonje, e kañum e ɓiɓɓe mum hibbito ndiyam ɓuuɓuɗam. Piiji buy waɗay ɗo ko enen yaltata e ka wonuɗen non, gayka ka wonɗen ton, mantoren ko jogiɗen kon, suusen. A yi'ay goɓɓe no ara ɗo hara ko fii tun innugol anniversaire ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe yalta ɓe ɗumanno. Miɗo ɓuri tanƴinaade en fop hiɗen haani suusugol. Enen kadi ko bere ka réseaux sociaux ji, ko be enen kadi créen foolotiral. Ko be tawata ko jogiɗen kon ko enen yaltata. Pinal koko yeeyetee. An si a inni hiɗa hersiri, goɗɗo mantorta. Hannde hannde buy e men ɗo wattoto conci africain, ɓa yi'ay portoɓe no weltori. Goɗɗo yahay ɗo sooda e basin, alaa ɓornaade fii hino weltori, ko ɓa haray portojo no hittini. Buy hannde ko mantorta, porto no wowla Pulaar, porto no wowla anglais, hinaa ɗum naɓata. Portojo on ko kanko daranii haala makko ka. Ko kanko woni hersi on no, o hersiraali. Ñande mi windani on ɗo, 1958. Hari yimɓe adi ɗum ɗon, yimɓe ɓen ko Pular wakkilotoo fii no faamira français. Porto ɓen ko fulɓe ɓe atti ƴettude, ko waɗana ɓe interprète. Enen kadi, enen fulɓe, tennino fulɓe Lagine ɓe. En seeday e hersirgol hoore mum. Ko yowiti e pinal men ngal, tawata ko suuɗitagol, ma inna ɗum ɗon hitta. Miɗo tori jeeji neeniraaɓe men ɓen, sonnaaɓe ɓen, kala ko ɓe sembini, laatoto. Ko kamɓe jogii ɓiɓɓe ɓen. En fop suusine wowlugol ɓiɓɓe men ɓen eccitagol. Maruɓe ɓen ɓiɓɓe Europe ɗo, wota ɓe maapo fii ɓiɓɓe maɓɓe yo waawu français. Wota ɓe maapo fii yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen waawu néerlandais. Wota ɓe maapo yo ɓiɓɓe maɓɓe wowlu Dutch. Ɗum ɗon ɓe wowlay ɗum ɗon. Goɗɗo no arde ɗo e nder hitaande duuɓi 2, ara o watti wowlude. Ko saati maayugol ko Pular. Ko saati maayugol ko langue africain ji ɗin. Compétition waɗay Afrique, état ji ɗin artiray e haalaaji mum ɗin. Ko woni enen intellectuel ɓe men ɓen, ko kamɓe tigiri hayki ka ɗo haala. Ko ɗum hewtinen ɗo hannde. Hara min ko mi torto yimɓe men ɓen, accen wallindiren wota ka ɗo haala maayu fewndo me'en. Wota ka maayu e saa'i me'en. Wota en hersir ko wonɗen ko. Janngiren kala haala ko faalaɗen. Woni ko français, woni ko anglais, woni ko espagnol, woni ko suédois. Kala ka on tigi mari ɓiɓɓe, yo ƴettu ɓiɓɓe makko ɓen, o naɓa ɓe ka lekkol, o wakkila ɓe, ɓe jannga. Kono noon, si en heɓi kadi saa'i, ko tawata ko jogiɗen kon kadi no waawi wuuridude e me'en. Miɗo ɓuri tanƴinaade haqqille ɗen. Hinaa wano goɗɗo naane windani la wo le temps a changé. Mi on miɗo jaɓi. Gibi Allah tagi, talaata e alarba e alkamisa, ko ɗen ñalɗe woni yiltondirde. Kammu ngun waylaaki. Leydi ndin ko wootiri. Le temps a changé. Miɗo ɓuri tanƴinaade ko yimɓe ɓen woni changude temps on. Hinaa wondema weetay woni hannde, goɗɗo ina hinaa talaata. Mama Soro ma waawno ɗon Pular, hinaa kanko change. Ko needi ndin, needi jattay jeyal. Mi torike on musiɓɓe, hinaa wa si tawi mi faamata journal français. Hinaa si tawi mi waawata ndaarude Al Jazeera mi faama Arabu. O ko wi'uno lan kadi, o wondema si tawino ko mi yewto janngi université, si tawi wo ko Pular mi yewno janngugol. Min miɗo waawi mo jaabaade. Min hinaa Pular mi yewno janngugol ka université to. Kono mi janngu ka université on haa mi faami, jaka no woodi ko mi acci. Ɗa yaha ɗaɓɓoygol nokku goo ko tanta hara no wondi ka binde ma. Mi janngi ton ko goonga. Kono ɓeydi lan faamude, miɗo ɓuri haanude anndugol hoore am. Mi perdaali e fus, ko mi woni kon hittinde pular, fii janngugol ɗiya haalaaji, fii faamugol ɗiya haalaaji. Hannde, hannde, buye wonɓe ɓen innude ɗo yo wakkilo, yo wakkilo janngen pular, tambitoɗen. Hinaa wonde maɓɓe waawataa haalaaji goo. Si ko France 24 mi ƴetti, miɗo waawi faamude journal. Si ko Al Jazeera, miɗo waawi faamude journal. Si mi udditi CNN, miɗo waawi hoccude goɗɗum ko woni feƴƴude. Kono miɗo yeli ñande goo, hara pullo kadi no waawi udditude France 24 mum on. Pular 24, Pular 24, pulaaku. Si a ndaari Israël, Israël liɓa haa honno, hari Israël na état. Ɓe wawno inde ɓe ƴetta e anglais ɓe ɗumanno. Kono ɓe moƴƴintini haala hébreu kan. Hébreu, sa yehi Israël ko ɗum wowletee. Buye men no sikka hannde wondema aduna on yehi ko anglais, français. Ɓiɗɗo ma on, hiɗa ekkitude mo haalaaji buy. Haray mo waawi haalaaji tati, haalaaji nayi. Ko hatta watta ɗon haala ma kan. Haray min on ko mi innata, enen fulɓe Lagine ɓen. Ko say laawi wo ɗaɓɓite. Ko ɗum ɗo woni muraadu men neneru ndu. Ko say laawi wo ɗaɓɓite. 58, fewndo laamu ɗaɓɓete. Buy e me'en ƴetti muraadu waɗi samakala, perduɗen. Hannde, hannde kadi wonɓe ɓen inde e wakkilo janngen pular, hiɓe ɗaani. Kono Afrik artay e haalaaji mum ɗin. Faamuɗen ɗum hannde, faa en faama ɗum hannde. Ñande no Lagine inna yo ɗaɓɓitu haala officiel kan, ko eɓɓindiiɓe ɓen yeeɓata. A alata inna goɗɗo pular no riche, a jogaaki deftere, a jogaaki ordinateur. Yo yonu on tun Facebook. Facebook ko portojo moƴƴini. Kono o tawi wattugol pular, Yoruba, Hausa hino hitti. Kono haa jooni fulɓe goo hino jiɓii wondema ka haala hika haani dankeede. Hiɗon tanƴini hannde hannde Lagine, hiɗe yoni ko fanɗi wo ko fanɗi 40, 45%. Rwanda, hari ko français wowlete Rwanda. Ɓe wayliti, ɓe ari anglais. Ko neeɓaali lebbi ɗiɗi ɗo, parlement on voti, ɓe adopti Swahili e ka parlement, wondema leydi ndi kadi wolay Swahili. Afrique de l'Ouest, Sénégal, si a ƴetti Wolof, ka parlement maɓɓe ɓe wolay Wolof. Si a ƴetti Mali, ko ɓe innata 90% à 80% population on wowlay Bambara. Enen fulɓe men ɓen Lagine hiɗen ɗaani. Ko muraadu laawiindu o ɗaɓɓitoyen ndu ɓaawo ɗum, inne no hiɗen hittini. Lagine, min ko mi yetto on kon. Hinaa wondema ko mi wowlata ɗo ko wondema pular no ɓuri maninka. Oo, mi innaa on ɗum. Hinaa wondema pular no ɓuri sooso. Ko mi wi'i ko dankitoɗen ko jogiɗen kon. Ɗum haɗata jannga anglais, ɗum haɗata golla ka Nations Unies, ɗum haɗata golla ka NASA. Haray jama, mi on ko mi toroto en, mi jeejata en, ɓeyden dankitagol ka ɗo haala. Hannde hiɗe wembi ko honno sottindirte Lagine. Si pinal men ngal no yeeso, ko fellite hinaa ɓaawo wonɗen. Haray ka haala ko kalifu men. Finugol ngol ɗo hinaa angal wowlugol pular. Finugol ngol, buy hino sikka finugol ko si a waawi français ma anglais. Ndaaru Europe ɗo, leydi kala ɗo hannde no annda recherche wonɗi ɗi waɗde e médecine e piiji ɗin fof, ko plus de 32% ko anglais. Haala ɓurete kan gollitireede officiellement international ko anglais. Kono français jon accitiraali ɗum haala makko kan. Si a ƴetti Hollande, population fof ko 16 millions. Ɓe haykaali haala maɓɓe kan, ɓe inni yo ɓe ƴettu anglais. Si a ƴetti Belgique, hiɓe fecci leydi ndi ɗiɗi. Si a ƴetti Suisse, hiɓe fecci leydi ndi ɗiɗi. Lanndo hoore ma ko fii honɗum Belgique immoto yahata coloniser wano Congo. Lanndo hoore ma ko honɗum wano France yahata coloniser Afrique de l'Ouest fop. Lanndo hoore ma ko honno ɗe leyɗe Europe ɗo jama ngalu. Hinaa mbuuɗi wiyetee ngalu. Hinaa marugol ɓiɓɓe buy. Ko marugol ngaandi. Haray min on miɗo ɓeydi halfinde haala pular kan sonnaaɓe ɓen. Miɗo ɓeydi ka halfinde neeniraaɓe ɓen. Ekkitee fayɓe mon ɓen. Wota on hersir. Si ɗon ka tram. si ɗon ka train, si ɗon ka avion, wota hersu wi'ugol ɓiɗɗo ma on jooɗo. Wota hersu ɓiɗɗo ma on wilandagol mo si o ñaamay. Kono fof kadi ko mi inata ko yo wakkilu ɓe jannga. Si mi inni yo wakkilu ɓe ɓe jannga, ina yon jannuɓe pular tun. Ina ɗum mi woni e wowlude. Fii yo jama o ɓeydan faamugol. Ko wondema jannguɓe ɓen, hiɓe waawi anndude, hiɓe haani anndude, naa hoore maɓɓe tun ɓe janngani. Ko wallitagol yimɓe luttuɓe ɓen. Mi wowla, mi fillito ɓe waɗuɓe ɗi videoji ɗo tigi ɗon. Mi weltanike ɓe. Ɓe holli lan ko maapinimmi kon, ino woodi maapiiɓe sifa mum. No woodi wonɓe e nanndintinaade. Haray, musiɓɓe, tanjiniiɓe ɓen, ko wondema ɓaa ɓe wowli tun haalaaji janani. Wondema haaju maɓɓe lanni, ɓe faayo. Si tawno ko janngugol ɗin ɗon tun piiji yonayno en, hannde Lagine hannde eɗen hetti. Ko sonji en kon Lagine, ina intellectuel ɓe on no mankira ɗe. Ko annduɓe ɗatal ngal rewete ngal. Ko faalaaɓe en ɓen defandude, faalaaɓe en ɓen faddanaade. Ko bee ɓe annda ko hombo woni enen. Ko bee ɓe annda ko heɗum faalaɗen. Ko bee ɓe annda ko heɗum sakki en. Kono buy e maɓɓe ko ñoƴƴayɓe pinal men ngal tigiri taw. Hiɓe hersi ko ɓe woni kon fulɓe. Hiɓe hersi ko ɓe pinal ngal ɓe jogii ngal. Si a tumbondiri e maɓɓe, ko ɓe yettuma noon, ta wowlu ɗo haa jooni goɗɗo ɗumanno. Goɗɗo ko no wa'irɗa noon o jaɓiray ma. Goɗɗo, si a jaɓaali hoore ma, o jaɓataa ma. A jaɓa woni hoore ma, ɓe inni wo ko toni ma ɗin kaani wo ko ɗi mettata. Ina toni goɗɗo labaaɗi ɗi. Haray, musiɓɓe tedduɓe, mi torike on, mi jeeji on. Association ji ɗin, ɗum ko mojoɓe men ɗen. Mojoɓe kala no waɗir noon kees, tenti noon Europe ɗo. Mojoɓe no woodi, haray hiɗe waɗi e système wondema nattugol fure, ma wallitagol nawnuɓe. Mojoɓere kala no haani ɗo moƴƴinde kees fii wallitagol haala pular kan. Belgique ka wonɗen ɗo, a fottata ɗo e Kongoleejo, debbo e gorko, mawɗo e paykun, so wonaa ɓe wowla e Kongole. Hiɗe wondi ɗo e Turkuɓe, a fottata ɗo e Turkujo mo wowlata. Kono enen hiɗen jarriba haykugol hoore mum. Hiɗen jarriba jannguɓe haanuɓe janneede. Ɗen jarriba finuɓe haanuɓe findineede. Haray, suusuɓe ɓe waɗde vidéo, mi weltanike ɓe. Hari miɗo hulita min tun mi wonu telɗuɗo weddiiɗo hakkunde jama. Kono ko wiyetee kon on fintani lan gonɗi, yo Allah waɗu barke e mon. Luttuɓe ɓen kadi, miɗo tori on, moƴƴine ka page mon. Enen kadi hollen hiɗe wuuri. Facebook hannde hannde ɓeydi pular, haala 100 e nder makka. Afrique de l'Ouest fop, pular no tawa e haalaaji attiɗi ɗin ɓeydeede Facebook. Technologie o no woodi kadi sukaaɓe men wakkiliiɓe. No woodi wonɓe winndude. Ko bee ekkitoɗen en fop janngugol, haray waaway ɓe soodande defte ko ɓe winndata kon, haala men ka yaara yeeso, pinal men ngal yaara yeeso. Hannde hannde hino duwa hara télévision no woodi. Hara pular wowlete kumpital, journal laaɓuɗo. Hino duwa hara ko championnat, championnat espagnol, championnat Espagne, France. Hara ko fulɓe waɗata commentaire, sport. On no documentaire, kulle ɓuruure. Hara ko pular wowlete. Buye men hino sikka ɗi haalaaji luttuɗi. Si tawii no haala woota yonanayno aduna on, ɓe fottano ko Nations Unies to, ɓe inna jooni waɗen anglais pet. Kono a nanay chinois jo no wowla chinois. E arabu jo wowla arabu. Allemagne jo, Dutch jo wowla Dutch. Afrique kadi ni ni Swahili wuuriti. Télévision ji ni ni no woodi Swahili. No woodi Hausa. France, RFI. Hannde ɓe wowla e bambara. Kono mi hinaa ko ɓe woni ko wolde bambara. Ko woni enen tigiri, en anndaa ko faalaɗen. Wowtinen hoore men immagol huunde nde fewndo nde imbantee ɗon, haray na accugol nde laawol ɗaɓɓita. E saa'i goo, hari ko norme wonnoo ka men e ittugol duuti. Jamaa on buy acciti aynugol, rema, ayna, sabu ɗum no ɓe dogi, ɓe yehi, ɓe ɗaɓɓoyi mbuuɗi. Walillahi alhamdu, buy heɓuno mbuuɗi arti. Kono hannde ko ngal ɗi ndilan, a nanay fulɓe Fuuta ɓen kano inna wo mbuuɗi hitta, ko laamu hitti. Mi o miɗo tañini mbuuɗi no hitti. Margol ngol hakkil, ko ƴettugol ɗin mbuuɗi ɗi heɓi, hara innaali hannde kadi mbuuɗi hitta, ɗum ɗon ko doole. Jogoɗe ɗen ɗon, ɗaɓɓa noon ko mara kon. Kono hannde a nana e fulɓe no inna, no mbuuɗi hitta, ko laamu hitti. En 58, enen en anndaano laamu no hitti. En 93, en anndaano laamu no hitti. Ko ɓa 2010 annduɗen laamu no hitti. Hannde kadi, buy e men annda haala no hitti. Ko si wonoy haa duuɓi kadi, ñande inna en, ko haala jana, ko haala goo kadi. Afrik, mi yeeto on artay e haalaaji mun ɗi. Ka Union africaine, no woodi département wiyeteeɗo Akalan, Académie fii langue africaine. Pays ji ɗin o buy hannde no miijitaade ko honno artirta haalaaji mun ɗi. Enen fulɓe Lagine ɓen, si en miijitaaki, ɗum ɗon kadi ñande goo kadi ko en iwtir ɓaawo doge. Miɗo ɓuri e tanƴinaade ko saa'i mun on nii nii, ekkitagol wallitoo no janngiren, no wowliren. Mi alaa wi'ude ɗo yimɓe ɓe wota ɓe jannu ɓiɓɓe maɓɓe français. Mi fillito. Mi alaa innde yimɓe ɓen ɗo wota ɓe jannu ɓiɓɓe maɓɓe ɓen arabu. Mi alaa wi'ude yimɓe ɓen wota ɓe jannu yimɓe maɓɓe ɓen haala janana. O'o, min wonɗo wowlande ɗon ɗo, ko haalaaji janani mi janngi haa mi watti o yewtuden ɗo. Kono non, hino haani tambitagol ka mum. Buy e men ari Europe ɗo. Hino yi'ude étage ji. Kono miijito kadi darna étage ka mum. Hino yi'ude otooje labaaɗe, ƴetta ɗe naɓa ka mum. Si ari a yi'i goɗɗo kadi no hittini haala mum, miɗo ɓuri tanƴinaade haqqille ɗen. Ko ya yiltiti ɗum ɗon ka maa ka ɓeynguure ma. Kono enen hiɗen faala otowal labaangal portoojo on. Hiɗen faala suudu labaaɗo portoojo on. Hiɗen faala conci labaaɗi portoojo on. Kono gooto e men lanndotaako ko honɗum waɗi si tawi oto portoojo on no labaa. Gooto lanndotaako ko honɗum waɗi si tawi suudu portoojo on no toowi. Gooto lanndotaako si tawi ko honɗum waɗi haa portoojo on hino fooli. Mo kala ko yiyata ko portoojo on tun no laaɓi no ɗumanno. Wuritoode Afriki ɓe ƴetti porto gollata. Min mi yeeto on ko porto gollata, ko ɓale woni gollata. Afriki si ɓe inni ma ko a portoojo, ko wonde ma a memata golle. Lande aruɓe ɓen ga. Min ɗo hannde, hannde sa inni lan portoojo, ko mi yetta ma ko golloowo. Si mi faalaama innude ma min ɗo ni ni, mo gollata. Ko min tama ko ɓaleejo. Piiji ɗin wonde si a yiilike a yi'ay piiji. Afrique ko ɓe innata kon kaari ko portoojo o gollata, yo jama on iltu ɗum ka hakkille mum. Ko porto gollata. Sa ari ɗo a tawi portoojo no nokka ñooge. Sa ari ɗo a taway portoojo ino asa gayɗe. Si a ari ɗo a taway bimbe kiikiiɗe. Portoojo hino hittini, hino golla. Ko mi faala on wi'ude, haray Afrique, wota en ndaaru portooɓe ɓen ko ɓe, ka ɓe fooli ɗon. Ɗaɓɓen ko hen ɗum waɗi haa ɓe fooli. Neene e baaba e mum, ko portoojo on. Haray ko ɗum ɗon wonɗen e yewtude. Pinal men ngal, yo ka wonu njooɓa me'en. Haala men kan, dankoɗen ka. Haala men kan, huutoren ka. Haala men kan e pinal men ngal, jogoɗen ka. Diina men kan kadi, ko wano non. Haray mi junni e hoore mo moƴƴa, on yaafoto. Kono Qur'aan on tigi ko wi'ata, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lughati qawmi." Men nulaali nulaaɗo woo si wonaa e haala yimɓe makko on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Man ta'allama lughata qawmin amina makrahu." Kala jannguɗo haala yimɓe o, kala jannguɗo haala yimɓe, anndiniɗo haala yimɓe, haray hodo maɓɓe kon o ɗumannike, haray hodo maɓɓe kon o holnike ɓe. Sifa ɗin ɗon piiji fow, ko holli wondema neɗɗo inata ko haala mum kon te waawata. Kono non, hinaa ye en hayku ka wonɗen kon. Musiɓɓe men jannguɓe ɓen, wonɓe ɓen wallitaade, wakkilaaɓe ɓen janngude, maa sukaaɓe men ɓen, ko ɓeydugol ɓe wakkilgol. Ko jannde nde waawɗen changirde. Si a janngii seeɗa, a waawi gollande yimɓe maa ɓen buy. Si a heɓii jawdi buy, a waawataa gollande yimɓe maa ɓen fow. Ganndal non, kono saakitirɗaa woo ɓeydori. Ganndal, kono saakitirɗaa woo ɓeydori. Mbuuɗi, kono jonnirɗaa woo ɗuytori. Ko ɗum seedi hakkunde jannde nden. Piiji ɗin, haray ko en ɓeydu wakkilagol. E mi junni e hoore mo moƴƴa non. Hara hina yen hersir wowlugol haala men kan ka ɓeynguureeji, ka lekkolji, ka ɗate. Si en hersiri, ko enen tigi haray woni surroygol hoore men ka gaburuuji. Yo Allah on dandu men. Yo Allah on ɓantu fii haala Pular. Yo Allah on naɓir yeeso. Haray kala e men, si yiɗo goɗɗo, ko yo en hittin yeru pinal ngal o jogani en ngal. Haray on jaaraama. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.